Bismillahi rahmani rahim. Darsu ɗimmo on e nder deftere Hisnul Muslim, hiwirde julɗo. Hiɗen e azkaruji waɗeteeɗi ɗin ka finugol immorde ka ɗoyngol. En jangi azkar gooto ɓaawo ɗo. Hiɗen arande ɗimmo on. E hino mo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illa Allah. Wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi ighfir li. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illa Allah. Wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi ighfir li. Oɗo azkar kadi ko waɗeteeɗo ɓaawo finugol ka ɗoyngol. Ɗi ɗi yiɗen ɗo fow, si on tigi fini ka ɗoyngol, ko ɗi on tigi haani waɗude. Miɗa andintina on, musiɓɓe julɓe, si tawi goɗɗo ɗaanike, neɗɗanke on si o ɗaanike, seytan aray o fiɓa ka nowru makko piɓalle tati moolanaaɗe. O wi'a no fayi ma ɗoyngol mawnungol. Neɗɗo on si o fini, o jantike innde Allah, piɓol gootol firte. Si tawi woni o salligike, piɓol gootol firte. Si o juuli, piɓol sakkitorongol ngol ɗon kadi firte. Weeta neɗɗo on bimbi ko o softuɗo, bi maana himo ferti, himo woni free, o ɓittaaki hay e huunde. Hay si o alaa mbuuɗi, hay si himo nawni, o weeta hara himo ferti ɓernde. Si tawi neɗɗo on woni o fini o jantaaki innde Allah, o fini o salligaaki, o fini o juulaali, o weetay bimbi tawa himo ɓitti, hay si tawi mo hebbini koforfor makko on mbuuɗi. Hay si tawi mo gaari otooje ka galle makko, o weetay bimbi hare mo ɓitti, mo jiɗi anndude ko honɗum o waɗi. Hakke ko o ɓitti. Hee, fowtere ko e takko Allah woni. Wula ko takko Allah iwata. Si tawi a wondi e Allah, hare a wulɗaaka. Kala jantiiɗo innde Allah nden, Allah towɗo on wonday e makko, Allah yiɗay mo, o wonda e makko. Donc haray, si en fini ka ɗoyngol, no woodani en waɗugol oɗo du'a. Oɗo du'a no mari nafoore. Nafoore mum nden no windi ley ɗo. Si en ndaari ka Rabbi ighfir li on waɗa ɗon, entre parenthèse no waɗa ɗon, ko wiyete bayna qawsayn, numéro N no waɗa ɗon, no adda ley ga kadi. Nelaaɗo no maaki batte oɗo hadis, "Man qala dhalika", kala wowluɗo ɗum ɗo, oɗo du'a, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, Rabbi ighfir li." Nelaaɗo maaki mo wowli ɗum ɗo, ghufira lahu, o hafrante junuubaaji makko ɗin, bi ma'ana togoosi ɗin, jani ɗin, la budda on tigi tuuba rutto. Fa in da'a, si o torike Allah, o noddi Allah, ustujiba lahu, o jaabinante si o noddi Allah, Allah jaaboto mo. Fa in qama fatawadda'a, si o immike, o sallijike, thumma salla, refti o juuli, qubilat salatuhu, julde makko nden jaɓete. Donc, e hino firo kañum ɗiɗo konnguɗi. La ilaha illallah, jooni noon eɗen firude, en gayni ƴeeɗen. La ilaha illallahu, alaa reweteeɗo e goonga ko hina Allah. Anndu yo musiɗɗo julɗo ngol ɗo konngol la ilaha illallah, ko konngol tawhiidi ngol noon. Ngol ɗo konngol no mofti e hoore riiwugol kala ko rewetee ko hina Allah, tabintinana dewal ngal wonande Allah kanko tun. La ilaha, alaa reweteeɗo few woni ko wonde e goonga. Illallahu, ko hina Allah, ko Allah tun reweteeɗo goonga. Wahdahu, kanko tun kadi, kanko tun, la sharika lahu, hawtidiɗɗo alanaa mo woni few. Wonaa ka jeyal, wonaa ka dewal, wonaa ka inɗe, wonaa ka sifaaji. Allah hawtidaa hay e gooto huunde. Allah hawtidaa e gooto. Allah towɗo on o, lahul mulku, ko kanko woodani laamu goonga on, ko kanko to subhanahu wa ta'ala woni laamu. Denndaangal laamu ngun fof ko kanko jeyi. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Aaya on no ka simoore Ali Imran. Ko Allah jeyi laamu, ko kanko tigi jeyi. Kanko jeyi, kanko fodde mum. Himo lammina mo o faala, embere ko o faala kon, ñande o faala o kadi o jatta. Lahul mulku, ko kanko woodani laamu. Wa lahul hamdu, ko Allah woodani yettoore nden, denndaangal yettooreeji ɗin ko Allah subhanahu wa ta'ala woodani. Allah. Himo waɗi kadi ko o yettiree. E Allah no waɗi ko o yettiree. Wa huwa, kanko Allah, ala e hoore kulli shay'in, kala huunde, qadirun, ko o waawuɗo. Alaa ko Allah waawata. Alaa ko o waawata. Ko an wi'ata, mi etike, mi ronku. Allah ko o faalaa kon o waɗay. Fii honɗum? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Si Allah faalaama goɗɗum, ko yo wi wonu, wona fewnde ka o faalaa ɗon. Ko faalaɗaa kon, ko satti o, ko satti, ko mawni o, ko mawni. Ɗum ko huunde, ɗum kan, ɗum ko fuufaa fuu yeeso Allah. Ɗum no newani Allah, inna dhalika ala Allah yasir, ko newi ɗum. Subhanallah. Amma wi'ugol subhanallah, ko senaade woodani Allah, bi ma'ana miɗa laɓɓina Allah e kala ko o fodda e muɗum. Ko laɓɓingol Allah e kala ko o fodda e muɗum, immorde e hawtidiɗɗo, maa ɓiɗɗo, maa wondiɗɗo, maa ɗustale ɗen fow. Allah towɗo on ko timmuɗo kala baŋŋe. Ko o timmuɗo zaati, ko o timmuɗo sifaaji, inɗe makko ɗen ko timmuɗe, kala ko kolle makko ɗen kadi fof ko wonduɗe e hikma. Allah waɗirta huunde niinama nii, fii honɗum wonaa o niinama nii. Subhanallah. Senaade woodani Allah. Walhamdulillah. Yettoore woodani Allah. Denndaangal yettooreeji ɗin ko Allah tun woodani. Allah no fuɗɗori simooje joyi ka Alqur'aan, alhamdulillah, simooje joyi. Simoore Faatiya, simoore An'aami, simoore Kahafi. Simoore Kahafi nden, e simoore Faatiri nden, e Saba'i nden, e simoore Faatiri nden. Ɗee ɗoo fof ko alhamdulillah fuɗɗori. Yettoore woodani Allah. Wala ilaha illallahu, alaa reweteeɗo kadi e goonga ko hinaa Allah. Wallahu akbar, ko Allah ɓuri mawnude kala ko mawni kon. Kala ko yiɗaa mawni yeeso ma, ko Allah ɓuri ɗum mawnude. Baltoode ko Allah woni mawɗo. Hay huunde mawnaa si wonaa ko Allah mawnini. C'est pourquoi kanko woni mawɗo. Wala hawla, marɗo feere, waawɗo sottugol, yaha, pottitoo njeddi. Wala quwwata, doole, alaa doole alaa, feere alaa, doole alaa, illa billahi, si wonaa sabu ballal Allah. Ko mo Allah walli o pottitii haɗaaɗi o, o pottitoo. Ko mo Allah walli o huuwi yamiraaɗi o, o huuwa. Yo Allah woni balla men. O Allah non, Al Aliyyi, ko kanko Allah woni toowuɗo jaati. Kanko woni toowuɗo sifaaji. Al Azim, ko kanko woni mawnuɗo. Kanko woni mawnuɗo on. Allah ko mawɗo. Rabbi ighfirli, Joomi, mi torike ma, hafranan junubaaji an ɗin, montanan junubaaji an ɗin, wota nangitiran ɗi. Allah wota nangitir en junubaaji men ɗin, yo yawtan en. Oo ɗoo du'a no mari ndee ɗoo nafoore, si tawii neɗɗo on finii ka ɗoyngol makko, yo wii, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Ko nde wootere on du'a ɗon waɗetee. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi ighfirli. Fewndo ɗon non, o toro Allah moƴƴere kala ko o faala, moƴƴereeji aduna. O mawlora moƴƴereeji aduna e laahara. O mawlora Allah kala ko o huli boneeji aduna e laahara. Haray oɗo du'a no wondi e nde ɗo nafoore. Oɗo kadi ko nde wootere waɗetee. Kala ko en yi'aali kon no wi'a yo waɗe laabi tati, en wattaande laabi tati. Ko windi kon, ko Nelaaɗo tindini kon, ko nde laabi tati watte, waɗe laabi tati. Oɗo hadis ko egga e mum ko Ubadatu bnu Samit. Ko Ubada bnu Samit, ko kanko woni ko filli oɗo hadis. Hadis on no ka Bukhari, donc no ka Bukhari. Yo Allah hawrindin sawaba. E oɗo darsu kadi ko ɗo wonɗen hattude. Wallahu a'la wa a'lam.